bandiraɓe, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Enen yimɓe wuro Dopere, eɗen jetta Allah no fewi. Eɗen gandi e kala hitande eɗen gadori joɗade oɗo jamma. Alhamdulillahi rabbil alamin, en ji ndungu ngu moƴƴi ndu fuɗi ha hen. Jawɗele men kaari, gese men kadi moƴƴi, gawri dañama. Allah walli, en cooñi, en naatini e nder galleji meɗen. Ko ɗum waɗi noon oɗo jamma eɗen kewi joɗademo. So tawi en joɗima mbaɗen tindol e jamma hande o noon. Tindol meɗen yewiti koye gurdam goppaɗo. Goppaɗo noon e jibina. Jaado leli yo taw arti, Samba nenam leli yo taw ko jam jogima. Latte Allah kere ni musi, nenam tanni do fu yo jaado. Tanni en ko bele dam yo taw ko jam jogima. Bismillah jam mi lowi, kudorade yinde Allah. Kudorade yinde jomirado taala. Nenam jillam solimo, jillimi ko yitani. Yibbe sehilaɓe noddi, nden haaji jahayno. Leggal dina tiiɗi ham, ɗiɗo fo futti. Eiri o iri se, eiri jamala, ko jamala jomo, jamo mundui mindani, monyaki no mi jomo, nene pela kambane nam, nene pela kambane nam, koni nene hende gaulo wula se, eiri jamala se. Iri yo e iri se, kumbi e se mi via se se, kumbi e se mi via se se. Juna, se koi vela. Juna, na, anta chi or digi ngalo legal koke chala wawa hen hai dar. Kumbi jam koran moji. Wallahi ko mungalo legal jinu kono udu mi wara e galo bmi. Tapi jam mahadi tam fine mi kalan kam dana. E kono ngalo legal koko yor sabi ada manda koko hechi sabi ada sopu dum doyan nakari. Hamar. Wadem achi wallahi mbedi yinu nono dengal mi wara e galo jinu he dehe. Mi wara hen full di mbasa diu di jam ko baga fele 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 mi full kom tam full. Ija, kumbu kowen. Koro wana ngati berengon dadi. Ala, wallahi me arane ngati berende chuna. Chikuda. Ala, me suara o. Ngari biar anda arahan tau. Ya semua orang guna way luri kamu fei. Lai cuna. Nam. Joni ke ikut good dong. An cuna, anda ni ikut jungur oleh ikut. Jungur. Ah. Minen ini halen. Kuni cikar nunggu wana gong. Han kiki hidup beri jogo iwin. Hanan mimbi jungur o jeti galleji di munfuf sahut jidi. Kon an uima kumamba dah sahut jijoy ane jom gallema. Olko wale engel mail, olko wale engel mail remo, olko wale engel mail reno, engel mail balaje dimbej, engel mail mode. Achu ni mana awim dia? Jordan. Jordan. Up what do you mean? Up what do you mean? Then ni jatuh bar, ay orang bar gelai. Sombu doh imam hai so, yar fini kan ni jenar kami dalta. Aduh, dia jauh terkenal aku berapa hari jam dan gelai di mana dah nampak gelai ni. Dan main video, wallah. Ah, dia kau baca kau non. Cepatlah mana non.
en jawra non dawd am fuddi no hebi dadi en jawra de mawdu wuru mawdu wuru mawdu wuru mawdu wuru de hebi dakati hande mawdu wuru wuru ngo foko jor sedade mi jor wardurti sabab sabab ayi ala mi yani kay kam so mi kay so ngum wuru mama eh gawre en gartilama gofu addo ko sahu didi nawa galle jom wuru min addo ko sahuji joyi ha jeegom ko tagi dum non ay kanyum de ko enen koddi gorfo nandi gorfo dagata so kido yen e libar gorfo nandi ko dagata an non gasa mon ne kewi odon jogi dundi odon jogi lewe odon jogi level sing odon jogi sanga mare galnyel dundu murton sa nani galnyel tan ko dundu murton sanga mare wala dandi sanga mare kay wala mbi dandi kay e jono der gasa fo ndamandu on demi dum gese de biirade ha doppere gese de biirade ba mum kumbu opani kumbu eh wala gesam ba mum kumbu bida jeyi de gese fof de ba mum kumbu opani kumbu ba mum kumbu opani kumbu ah on danya de na gawra danya nyabba on danya on danya goji kum ga tagano warami ngay eh himbe ko non tan gor fo won so won ko way maro min te ko hakkilam tan nyawrami ko wona dum ko rena jangur jawuro kanto holto fo wiide yo galla men addu sahuji joy taw galle fo mo wiidum yo addu sahuji didi joni wadde o yi ko danyal gal taadi minen won ko alla lubri min ko dum saabi o mo wi yo min bad sahuji joy galle ji keddidi go fo bad sag wala wada sahuji didi kum badan da wawa danje jom wuro dole al andi dum taade ko nonu wi min des woni sagam tottemo sahuji joy di kalto tay mon ko don daccar mon o don jogi kanko o yirani noon o yiri kono yidiri wayani way noon goppidom mo hen sahuji haydar ala ho bonna min kanko dum woni yendam kumba neena cuna naam minani mino wana on problem fof jom wuro wondi tan adandi kanko ko jinno dum jom wuro haydar o yidana so wana resde mi baade noon Allah wadi mi jorndire jom gallam haruna ko dum tagi tan o ma wadi do dum doji fof mais wana haydar ko wera yemin gaddu sahuji joy sahuji nangam ko dum don fof ko jaminomi tan o ronki hebde baadi non o ronki hebde ale sagu o wala hen ha musa ah wadde jom wuro jewti no ma dewgal yi anke eden di hare mon gasan taw dum kay kumba nenam fuddi kono suwa taade o dardi no ma dewgal Allah wadan dum a yewi haru woni jom galle ma dam don kiram dogana makko nyen fof o yoftorto dum tan ko musa kono ankam muñ sabu so neɗɗo ɓuurima e wuuro tan ɓuurima doole mbiyaɗo woni jom wuuro sa haɓanon ko kanko ñawanma so wonti kanko haɓata e ma mo ñawa ayi neɗɗo yo ñoƴ wona jawdi makko laamori wuuro ngo de wona doole makko laamori wuuro ngo de o laamori wuuro ngo ko gandal makko ene laamo eɗen gandi wonko wawi ala no mo fi walla mo wuccuɗo kono eɗen gandi kam ko waddeteɗo ko wonon ko reeni ko wona ɗum fof kadi jom wuuro kadi ko wonko waɗi ɗum jom wuuro hande so neɗɗo laamu naatiɗo namdoto ko galle jam wuuro so sukaɓe men mbardiri ko galle jam wuuro jam wuuro en guittan huuro mum guittan huuro ceerno guittan huuro ilmane ɗum so neɗɗo indi wuurde ay an noon toujours ko hono ɗeɗo jewtan gaddantani ɗum tawi ko fondata o fondata woppinmo hen ma dañ jam wuuro gonɗo haɓuma haaɓi sala ko mbawɗa hen reeno ƴewano guurduɗa anani de muñ so wiima yon gaddu tottemo haydara ala ko bonna min kam ko ɗum tan woni yiyandam cuna naam min jom gallam kay min kawri e haala ka ɗum ɗon ala probléme mamin mbaɗɗum kono kadi won feere momin ƴettimin e haaruna holnden feere kumba nenam min kaldi min kawri ko wi ho ko ɗum woni komin mbaɗat kono noon pour ganda jom wuuro so Allah jaɓi mamin ɗaldumo e wuuro ngo ko nangi min ɗo tan komi jippino ho gondumi ko e dow jam so Allah waɗi mi jippine dow jam min e jom gallam komin yaltoɓe min ɗaldamo wuuro makko kumba nenam sa yihiro paaɗa mi yahat nden holto goppata ham min de mi ala giɗam mi ala sehilam mi ala ɓinguel nenam mi ala kaldiɗam so wona an mi yiɗa wonde so tawi ta wodani kalto gonmi jimmi ko taw ko min e ma gondi ɗon kono noon hankandin taade ko noon wonti ko haala ka gasata e wonde caɗele te yawata gasirde noon kalto jaaɗa yo jom wone ma kalto jaaɗa
yo jam jogirul sabi halu pular bima mare woronka de worgo hoda kalto gonda han ya dan jam kumba nena kon so woni sagam yida nja ha gatcha ha mami halani non tuna na kala to bawmi yaati hakkilam koy ma tan woni kadi ala to bawami hodde wala to bawami wonde ha berdam yaltay ma kala to jodimi andu ko min ma joddi kon hankadi ne gasata wonde baadi de do chadeli fof ene bada hakkuna men e jonguro min jalta do wuro go tan min dalda mo wuro makko Ilo kecho urte kakaji nabe mumno waimuste Koparo dole lilio takiti mnene Nene yehi opi mana soma eteke Ile katiku koko wan matete Nabuli chuka kwa aduna echadele koparo Mera mumu kosa menu nene Dole lilio, dole lilio Yuma yalti aduna dole lilio Amma yalti aduna dole lilio Kori Kwa majia ma huwani Ha An hulku ngondu dayam kwa yawaru ngondu dayam Ala Tangwa yuduki yawaru ngondu Junjo nungumi megali habiyan Njeti mi tau minu kwa hala maya kwa odo na hali Unkwole Ala maji holon Ala maji makalda ha Ha Ana wande jomu mgile chuhagu Hare sama adesi kombata Hulku mbata jomu Ha Arjelni yukwa Mijalna yaka ala mamu gwanga Arjelni, ane teki wide arjelni? Albo dihedi? Yewa ane bida gilo resa, hao resa. Yee. Wana? Yee. Min oo kuhundi mimu. Min kwa ane, min kwa ane wanda mi wanda ko. Buro wanda ho. Ankele wanda ho. Ha. Sa wanda no ho. Yee. Awata kumbada ho. Te kumbami? Kumbada, ala kumbada. Kumbami? Ah, ala kumbada. Ala te kumbami. Wanda ho yutu di gitam? Mi, ii, kumbutu mi gitam. Ha, kutu di gitam kai? Ali nsiri muta yin gitam? Ane hol kote gisa huji maro. Wurongo tam na fotiri. Galle fo adda ko sahuji didi mar kanko kumba galle mabbe adda ko sahuji jego mar kalbiram non wona gonga ko non wori non wori non wori ayidum min yi jido halani baa jido sehilam ha yi halni kam ko min yi badi me halama kumbo tiddo hore woni kadi kumbo tiddo hore mm so woni do hande ndaw problem eh ha ndaw hande mm Allah andi ko jangu Kumba nane rubi ngaiti boyli yogol guppi gese tenuidu kumba nane haran mo jani mo no wala ni jidda wala o fofto o lelo o fofto min jidi o lelo tan waasa dimbi ko waasa dal ey ala dum mo jani debbo saxate bari o kumba e ko dillata ko dum won ko mawbe be kalata hen suka debbo redu dikuru sene dilla sene jibina fantata wadde mi ñaagari ma moƴƴere kalto gonda yo kisale nden ko Allah woni ma ha jippina e dow jam amen ha jippina e dow jam amen den jiti men fay hen duude amen ya hormo indi Allah amen do joni en ba wadde hay darsonaaji hen kabben ledde dañen de jehen der ngal do leggal ko ngal keccal ko dañen ko en den baay habbu dum jehen nawren dum kono kam pama ala ko heddi tan so wala ko dum don nan fo jippinme dow jam Ala ndiyan ala ndiyan ada hauni mino an mi wondi an mi yani goddo ko wana an min ko an jinmi ko an bamme fecer fitandam ko mon ko jemi kumba dum de budi ko modami kumba budani mi jondam budami jonte wallahi go budani fof ay ndaram nani den mi halama sa oppani kumba sa oppan kumba da andimi de min kay kumba da ndiha mel akhmar mi kumba ada andimi kumba ko wuro ngo hulma kono min hulani mi ada andimi no feewi kumba sa reglani a oppan kumba bada andimi no feewi no feewi mi halani bom Thank you.
jogude tampata a faami gartira en hakkille ma no feewi mbasa hebbude mo lohor lohor kadi sa wone pew fe sa renaki tan kadi a serante debbuma ɗum ko départ o way noon a tinnoto ala min kay kom jurmiɗoma debbuma kom jurmiɗoma jurmo debbuma kadi wallu ɗum anani ko debbo moƴƴo machallah oɗo mboɗa andimo tan oɗo aɗa andi ni hay waktu a wiyatamo yo juul ko juulu ko gila galle bamma wallahi saɗa sippire debbo yo juul wallahi taw ko bamumen gooni mbiyandi men yo juul wallahi anani wallahi tinno e debbo ma noon so yi tan noon ha o ɓadima jibinde yolbin tubuma mbaɗa sapodor on ñande nani sa tini tan alhaali gatiyere ɓe mbi kadi ɗumne walla ɗum anani nani Harouna wallahi wasa ndor tan nanani mbiɗe nena ɗum mbiɗe nena ɗum annana de min cikkum noon ko ɓe baɗa haatiɗo ala ɓe toñat tan ɗum hulko laya mawɓe men kala ko kaali no wodi joni ka wadde mi siwal lowol tan yimɓe jara siw sen gottimi kadi yimɓe jara goɗɗo kadi siw ata de mbino ko sofallam ɓe ar ko noon tan wadde mi siwat tan yimɓe jara nayi nande ala min kam aɗa andi allah waddi ham ɗo wuuri he suusi suufa ɗum anndie moƴi moƴu nangi ko gati kumbo ko woni ala haydara jeen a yaa hinta jeehen moylu moylu nangue nana wuuley meede jiɗila na anda leeni wallahi mbaɗa wadde hen mbaɗa ija wona joom wuuru a fini mbaɗon tampere alhamdulillah aɗa selli jantani alhamdulillah mawɗo mawɗo machallah alhamdulillah alhamdulillah iyan kam mawɗo wuuru an no mbawirɗa ɗum mawɗo wuuru iyan mawɗo wuuru galleji wuuru foof en adda sahuji ɗiɗi maaro mbiya min no ɓaɗa sahuji jeeko mawɗo wuuru no mbawirɗa ɗum an kam aɗa andi an a yewimi commande a yewimimi a joom wuuru aɗa fottimum lawol aɗa wadde ɗum aɗa haalda mi ɗiɗo haalullaji heɗemi ga oto wattam ɗum anani kalamami ko oto wattu ɗum e jarama a faami aɗa andi comme joom wuuru garɗo gummiɗo guri goɗɗe ari ɗo henne a wona ko joom wuuru ha baru sen waɗe wona galle joom wuuru ha anani no defirte aɗa andi sa yimi fayimama sahuji jeegom pamɓe sahuji ɗiɗi an ka joguiɗo ɗum tagui waɗ ɗum ko ɗum jiiɗa ɗum jiimi a yiyam jogugal ɗum jiimi a faami kadi or wattu ɗum ɗo mi haalama ɗum or wattam ko waydani mi yiiɗa ɗum ay sa watti ɗum ko minema oto taw mboɗa yaa e lawol tan darna mbaɗami dani mi yiiɗa ɗum eyyi jarama jarama kumba ko woni sa ngaruwol
Bon, min de mi aani andano bade joni fat mi dogum noddi ya Harun ar waddi hena nani timmi waddi hena nani mi noddi ya Harun natti wawdi yaadi wawa oi horam ey Allah Allah. Lo que chorte caca jinna be mum no way muste ko paro dole lelio takiti munene nene yehi opi mana soma teke ile kati gukoko wan matete abule chuka ko aduna e chadele ko paro mera mum ko samenu nene dole lelio dole lelio yuma yalti aduna dole lelio Amma yalti aduna dole lelio tele duna aduna jangini ma aduna jangini ma ene poma de kita don jiji ti jomira no na jewa bal bado wailu te ko hotira ko sino gusa ko man ngurda jinna be ma allo wadi foko bural mai de ko tamala la mo falti don la lural mi nyaga ni mo jame kisal allo muni ne tunu balde ma wonde chelal dole lelio dole lelio Yuma yalti aduna dole lelio Amma yalti aduna dole lelio tele duna aduna jangini ma nene yehi gorgolumi babaruti maloya ma jaraama de yalla yom majje amin amin badda ho webani amin amin tawde neddo haay woynu jogi panuji mudu wiyan walluma nawde panuji ma wallahi ni tan neddo waani adno ko ho gaside ko dum tan sam wannani budum badam tumi dakka bandam ka hora sam yede jahlim fori arde mi jartuma ko dum tan wonno koyda an kam to ali won ali de yalti do yen sabu nanu tayno war sagina battaade o jettu jungumako ko fawe yam piccimi jungumako mi hebi do ham dugdude makko ham hala kumba eh amma jani kam aduna hande har gaani hala manu ay aliu ko wara do e galle je ko galle fof o nanna don ko sahuji didi galle kumba en ko sahu je o nanna to wallahi anna te ganda no sa umma hen mawli ko kumba wada fere ha gorko mum maaya pour o heba kumba den ganda an ka jotorode dole ma wallahi anno dum kam wallahi no wodi watto gille hore ma no feewi anani eh maloya hona ferado kungol ma ko kalda ho fof na wodi sabu ho badda do ho weban ko teddungal mawnga sabu an felli jiya hin kadum way halande ma dum do susa halande dum tan ko gidoma kar ko an taway darade kalna ha sabu watana taw boyi wadda dun he ha watto gille ho hala ha tampi sagara ya taw hore ko monji kono ko an jogar ciusal ari halande min kadi minani dum heddo ne do ma ciura jom galle ma kono minani dum min do dum wonno koyda minani won no koyda dum non halan dem batta hagil ne fe hore ma non yihi la Allah jabi kumba jam kumba kumba de dande ala do kumba yihi fonde wi ken teno ya ko wada fonde mbasa hangi dan wallahi mi hanga mi hali ha mi tampi wi mo yo jor ko na ma janan ko desda def ma ko tiddo hore nanata hala a wa halan demo ho wada a wa wi dem uppo ho dak ko jikku dabu ma a anda so to lido hande hay goto da hande wala jangu wallahi mi da andi min buri andudi kono mi ronka ni do ya ha donde so tieni mo mo ya bitinani ni kol garu ko ndogo holiyo ijja ko jap holiyo ko wani haru kuma nan to mina ngati wer ko heftiyum ko woni dum to min jana hotel leddi to ko ngar wudo
nade yumu suhaabe arga ya nade yumu suhaabe nade yumu suhaabe wuli ni da ila kay def Ilo kecho urte kakaji nabe mumno waimuste Koparo dole lilio takiti mnene Nene yehi opi mana soma eteke Ile katiku koko